Nyande dewo 16 Mboy ujun ɗiɗ e nogas e joyi caggal jibinede annabi Isa mo jam e kisgol e mum o in hawre alet 16 korka ujuner e temen e jabannayi jeegom fergo nyande malande e men kettuɗen Lawgure Fulfulde TV. Dañjo ina miijo ko gasata e sasa ina yimto kooli hande de gambo malama hanino taw ceerno tottimi ko limtinde sasaji mi hebbinadi haadi mi tef kangeje kaalisaji ceerno betti kam so mi tintino mi yobo hayso ko tasaji nde dañjo naati fawru yaɓani ko kangeji e kaalisaji ina ñooka he sasa ha wi tef nimsitani kono ina hamto ina yinno wadde ko ɓuri ɗum dañani arti e ceerno kañumne ina wuundi sasa leltani omo faha teddendi kono omo hamto yonani yiɗande musidɗo makko gambo o yidde makko e mum famɗani ceerno ɓamti a jarama almudam nde ɗoftiɗami joni ɗon sasa ka hande namdimami kala gaddanami ceerno arti e karfeji mum ha waɗi balle ina dejji kono yejjitani ceerno yajuro nodditiɓe ngara en mbeɗa sohli on lelani ɓe ɓadi e ɗoftugol teddinaɗo ceerno mabɓe ceerno ɓamti jeehe gaddu e sasaji ɗi lownuɗon ɗi ɓe paami ndeke yajuru e yajende gajoraki nde ɓe ɓadini ceerno sasaji e koɓe lowno e mum ko e sawtuwol ko walaru jamo ceelaw darogal yontaɓe si mo ñaabine tuule oole dela won mo wending mali booli e yurmede kan mo likseybo gorgol Lawgure Fulfulde TV wi'en hakkille ma ko desdal ɓurgal mawnude ngal jogiteɗa woto ɓolɗin ɗum woto hebbini hen kecce e cangarti aaw e mum gandal pinal e kala ko nafata yo jam ñallu saro e adunaru ndu kala